Merci, Monsieur le Président. Xale bu baax nga, xale bu yaru nga. Waruma fàtte nag parce que vraiment sa papa ay xarit lañu woon bu baax a baax, sama doomi ndey la woon. Monsieur le ministre, caggal yettude Allah e julde Rasul sallallahu alayhi wa sallam, ministre o jaagorgal kalfinangal ɓamtare rendo e potal rendo e rendo nokki kañum e jaagorgal kalfinangal jokkodire hakkunde cuuɗi sarɗiyeji suɓaɓe tedduɓe on calminama haɗem yaade doléance uji e walla sohloji bandiraɓe ɓe mi yetta service ma o fof mi jarno ɗumen mi jarnuma aussi mi wima ko woƴere wino ko mbabba ƴeewi ɗum ha ɓooy wi ɗum mboɗo horsinma no feewi saabu enen nandi mawnude noppi mboɗo horsinma to banggue yidde président de la république mi yetta directeur PIDC par ce que force uji pastoraux ɗi e pistaji production e mouleji amil ɗi ganduɗa naati nder dowri ndi mais noon kala de gamri liir weeli tan ko jinnaɗo jagguɗo e becce e wadde ha joni en jettat président de la république. Jetten aussi Promoville en Pima en liggey mabɓe hayso tawi yottaki taw ferlo walla taw programme o ferlo jeeyaka hen, mais golle mabɓe eɗen mbaɗa suivre, eɗen ɓe jetta wona mawniraɗo Moussa Sow kañum Cheikh Diop e directrice Promoville, mais Aminata Sow mo ganduɗa ko délégation générale yo walle monsieur le ministre, saabu kat bagaseji kewɗe ko toon yimɓeɓe bindata lettereji kewɗe ene ndewo e makko te ko bandiraɗo debbo moƴƴo yo walle. So ɗum ɓenni mi wima piste production gonɗo entre Vélingara e route nationale o fewnama rowane mais pewnugol ngol nanɗon tan te koko fotno waɗede goudronné. Vélingara que chef lieu d'arrondissement, donc courant aussi ala toon hay sinno ko Sénélec jogui ɗum par ce que équipe mabɓe yeehi toon ñanden, mais kalda e collégue ma énergie holno ɗum yawrita ɗo collége aji e lycée ji goni sohloɓe tout le temps photocopie ji e gueɗe baɗe noon maɓe jaa Linguére walla Sengo wongi ene muusi hay so tawi conseil départemental waɗi toon équipement ji solaire. Mi salmina mawniraɗo o Moustapha Ba mi profite hen mi salmini ministre de finance et du budget, mais aussi Lumbel Laana joni timma duuɓi 5 forage mabɓe asama, mais seto do ha joni koye mbalka ɗum yuppata yimɓeɓe ene daaƴa rewɓe ene tampi e bandiraɓe gacca hen hakkille koye département maɗan jeeya. So ɗum ɗon fof ɓenni mi famnuma département Ranérou e hoore muɗum village uji ɗi limataka, mais ko jogui hen courant ka Ranérou commune e Lumbol Sambabou. Won noon golle puɗɗaɗe waɗede nan toon e nder village uji kewɗi puɗɗima waɗede solaire, mais huɓɓani taw won baɗanoɗi ko ɓooyi aussi siwa huɓɓude, emin jiiɗi gacca hen hakkille ɓaari en resda potal nokke ɗe. So ɗum ɓenni mi artata e question leñamagu, mais mi wima neɗɗo mbo ɓe cifi o caggal nde o acci endu nene mum o nangi koye endu nagge e endu mbaalu. Caggal nde o innate nde aussi daral yahaka de ko geddu tan jinnaɗo mum yeehi nangue hoore jawdi addi hirsi o inna on so joguima fullo e fayida ndaw ko haani. On neɗɗo aussi o wona padowo ha lewru maani, o fadata ko haɗi jofo o régla sohlaji mum ɗi pop. A meeɗa ɗum yiide hombo haɓɓi tekkere woɗere, hombo wima duma ko nangu tey duma ko nangu elle, jamais. ɓe gandi tan ko liggey, ɓe gandi ko warñede mabɓe, ɓe gandi ko nimagu ɓen yaltoɓe cuuɗi mabɓe
ndokko koɗo o waala e nder suudu ma tawa a anda no wiyete mbarana ɗum jawdi. Allahumma salli ala Seydina Muhammad. Je vous remercie. Je donne la parole à notre collègue Aline Badara Diouf.